Galle o wonnoo ko galle pinal fulɓe, noon wiyetenoo adan. E ngaan saanga, jokki watti wiyeten galle fulɓe. Jokki ngam waawde gollondirde e annduɓe, ƴeewa innde nde wonno yaarata ɓurata waawde waɗde nafooje, ɓe inni ɗum e farayseere, ɓe mbii ɗum Écomusée Peul International. Galle resorde kuuje pine fulɓe winndereyankooje. E ngaan saanga ɗum ɗon woodi. Ko innde nde woodi e jeyal ngal. Jeyi ɗum ko fulɓe. Innde nde ko galle fulɓe. Kono ko golletee e nder heen ko, ɗum ko yimɓe fof ndenndi hay ɓe ngonaa fulɓe. Finnde mum ɗo ngonɗen ɗo, won ɓe ngonaa fulɓe nan ɗo ngollo. Galle o fuɗɗiima nafde. Ndeke so tawii gasoyii, ko yimɓe fof ndenndi, kono noon, ñaagotooɓe men ɓe mbii ko alaa innde ñaamotaako. Alaa e sago wiyee ko galle fulɓe, ko ɓee ɗoo njeyi suudu naatirtee ko damal. Ma njuɓɓudiiji keewɗi mbaɗe heen, waasata ma laamɗe ma ngaroy heen. So tawii feewii, yaajii, ko yimɓe fof ndenndi, kono ene jogii jeyɓe, ene jogii damal, ene jogii no huutortee. So huunde wiyaama noon ko pullo jeyi, ndeen suusniima, sabu pullo ko dañi rennda wiyetee. So tawii alaa ko heddii, yehii haa galle o gasii hankadi. O mo wonaa pullo, walla o nii hay sinno ko pullo, gonɗo ɓuri woɗɗude e nder leydi ndi walla e caggal leydi ndi. Mbele ene woodi njuɓɓudi walla ene woodi geɗe ɗe ngannduɗaa oɗon mbaɗa ɗum e galle he, haa neɗɗo o ɗo waawi wonde fof ene jarana mo taƴde biye makko arde yiide galle fulɓe o. Holko jogori wonde e nder galle o? Mbele ko nate, mbele, mbele, mbele? Exactement ɗum ɗo woni ko waawi waɗde neɗɗo attiré haa ne jarana ɗum temps mum e ngalu mum arde e ndaarde oɗo galle ɗo e goɗɗo. Tigi. Eɗen jogii njorto. Sabu sinno ko tintondirde law e yaajeende, min kolla nate puɗɗaari galle fulɓe adan no ƴettirano. Waɗi hetto ngo ko godonaajo, wiyetee Mbiñiga. Jooni noon, ndeen wonnoo ko hedde 253 million. Ɗum wonnoo ko miijaa waɗde galle o. Ko eɓɓanoo 253 million, so tawii hannde wontii miliyaaruuji 2 pawɗi, won ko woni ɗoon. Ndeke firi ko njuɓɓudi mawndi lelna, nde kawtal e tabital njokki golle haa yettii won nokkuuje, wiyaa jooni noon doole galle fulɓe ɗe waawaa tan wonde galle Amadou Thioubel walla Oumar Dorkoni. Alaa e sago ƴettene njuɓɓudi laaɓndi. Jooni noon, haade fulɓe ko fulɓe winndere, ko aduna fof renndi, alaa e sago ƴeewee hol leydi njaɓɓotoondi, jokkondiraa e mawɗo leydi Macky Sall, gila laamaaki haa nde laamii nde. Kono nde golle ɗe yonti hankadi waɗde wunde nde, jokkondiraa ko e Farba Samba Ngom, maire mo Agnam. Ɗoon noon, so wiyaama noon, mbi sikki, so a wiyii ñalle barke makko, Agnamnaaɓe mbiyata hol sabaabu. Ko ɗum waɗi noon, Amadou Thioubel ne haala naane, nde min njooɗii Sinthiou Mbaal, emin njeewtida, kanko hoore makko o wi, "Ay, ko mbaɗeten ɗo ko, so nduttinooma e jontaaɗo mon o, ma naf." Mbiyumomi ko goonga. Min mbaɗi jokkondiral e Farba Ngom. Farba Ngom ari ɗo, waɗanoo ɗo ko cuuɗi tiba e ballal goomu hade e gardagol Jinda Yero Kalidou. Farba foti cuuɗi ɗi, o nati ɗum, o nawani Macky Sall. Macky wi mo ɗum ko woni, o ɗum de ko galle fulɓe, o wi jam galle fulɓe ko ni wayata. O wi, "A wela sago mbaɗen heen juuɗe meɗen." Ko ndeen kanko Macky Sall o faamondiri e Farba Ngom, ɓe paamondiri e pelle ɗe, holno golle ɗe njaarata. Macky waɗi noddaango Ndakaaru, denndaangal pelle daraniiɗe ko faati e galle fulɓe, winndere to Agnam Godo, yo ngar Ndakaaru njeewtida e muɗum. Farba Ngom jontaaɗo jamaanu o, o wi kala ɗo pullo ummortoo e winndere nde, kanko jogii njoldi mum, njooɓaari mum e koɗki muɗum. Ɗum waɗa Ndakaaru. Yimɓe njooɗii njeewtidi. To wattan haala mawɗo leydi Macky Sall, o wi ɗo ɗo kaalanmi, mi haalaani e innde Macky Sall laamɗo leydi ndi, kaalanmi ko e innde Macky Sall pullo o. Mami waɗ heen junngo am haa no haaniri ni. Golle ɗe njeewtida, nanndira, feewna, njuɓɓudi waɗa, totteteeɓe golle, totta golle, ñalawma waɗa ɗo heen. Nden ñalawma waɗaama ɗo heen, yeewtidaama. Ñande heen, Farba Ngom won konngol haali. O wi ɗo e Agnam Godo, galle fulɓe ɗo, ɗo ndariɗen hannde, so mbiɗo wuuri, ma kasante leñol welto. Wonaa min tan wonnoo ɗon. Emin keewi, kono ko ni o wiiri. Eeyi, mi fuɗɗiima weltaade noon, kono ene heddiide. Ene heddiide. Ina heddii, so tawii aɗa yeloo Allah, a mawninat faandu. Ko golle ɗe ngasa haa laaɓa, fulɓe njooɗoo, mbiyee coktirɗe mon nani, galle mon nani, ngaddee njuɓɓudi mon, galle o golliree ganndal. So gasoyii noon, so gasoyii, wonaa ko mi pullo tan mi ari mi naatiri no weldi mi. Alaa. Ngarataa ko e ganndal, ngarataa ko e njuɓɓudi, ngarataa ko e baawal, naatiraa no poɗɗaa naatirde ni. Wonaa jeyɓe tottetee, jeyɓe tottetee ko faamɓe waawɓe. Gollal ma wonaa oto tottu ɗum jeyɗo. Wonɗo jeyɗo jeyata tawa waawaa. Wonɗo baawɗo jeyata tawa jeyaa. A addat waawɓe ɓe njoƴƴinee, ndaroo, ngollo. So ɓe njiɗii ɓe ngona fulɓe, so ɓe njiɗii ɓe ngona leñol baawngol wonde fof. Leñol fulɓe salaaki gollodaade e hay gooto. Ko njuɓɓudi njooɗndi wonata to damal ɗo, yimɓe njooɗoo, ndeena no haaniri ni, garoowo fof anndee, naatoowo e jaltoowo. Ete ko jogori jagde ko so tawii fasii ɓurat. En ngarii hannde, en mbiyaama nodde ardiiɓe, en njettiima, gollooɓe mbii paree mi nodda keɗɗo heen o, ay golle ɗe ɗe puɗɗiima. So jokkoyii, sikke alaa, moni fof ma yiito heen hoore mum, waɗte heen ko janngirɗe, waɗee heen gollirɗe, waɗee heen batirɗe, waɗee heen ko faate e geɗe karallaagal, fitiram gollaagu. Kala neɗɗo e winndere nde meennooɗo gollaade golle ɗe maayataa, majjataa, hay so ko faɗo muɗum, ma adde joƴƴinee ɗo, wiyee ngoo ɗo faɗo de ko faɗo kaari gollinooɗo ñalawma nanngam, banno ni, banno ni, banno ni, banno ni. Hay natal faaɗde puɗɗude innde Agnam mum, amin njiilu min ngadda ɗum ɗo, so Allah jaɓi jaabi. Mboɗo sikki banndiraaɓe nani, paami, haɗa men e yaade e dernière question, Abba Amadou Thiobery. Sabu njeru koko jari ko woni njeru. Fantan ko fulɓe fof ndenndi. Mo kala ne jeeya, kono njeru ko golluɗo jeyi. Wadde galle fulɓe winndere ko gollal waɗi ɗum. Kadi yettude Allah e Nulaaɗo, yettude jinnaaɓe, yettude sabaabu. A nani Ibrahima Kane haalti ɗo. Kanko woni sabaabu yarlitaare mi nanmi, ngarmi njeyaami heen. Ñande njettiimi e animation balɗe 8 ɗe fof ko min waɗata animation. Uddam, dandam. Haayre nde ne fawete junngo am e junngo makko, min pawi heen première haayre nde. Hade président fawɗo haayre. Min jooɗdi Sinthiou Bal galle maɓɓe ɗon, jewtu mbimi ɗum ɗon, so duttiima e Farba Ngom ko jontaaɗo mon, ko joom geɗal, ma wot ko walli heen. Ay ubbaani nemo haalti haala ka. Nemo ubbitaake sababu e jittaade. E Farba Ngom yettini ɗum président Macky Sall, ari haa ɗo. Nde min mbayndirta o wiya Amadou Thiobery, so Allah wuurni en haa galle o paari, tawaaɗo enen ma taweɗo mo tawaaka ma batte mum taweɗo. Hay so foto ma ma taweɗo. Allah wuurni en o hannde en ngari ɗo e innde Samsul Huda, gardol Mamadou Ceerno Mamadou Lamine Ceerno Seydou. Ɗum ne ko diine e pinal. En ngari ɗo mbima Oumar Doro, komi enen noon, eɗen poti yiide Ibrahima Kane. Mbiɗa ko ɗo woni, mbimi ɗo woni. Nodduɗaa mo, mbiyen no bisimilla. Min ubbitaake sababu. Katante leñol Ibrahima Kane. Eywa, yimɓe heewɓe noon ene mbiya vraiment galle o kam ko huunde wonde faayiida. So tawi neɗɗo haaldat Allah, ko huunde wonde faayiida. So tawi asamaan telliima haa junngo ne mema, saɗa mema, ko heewɓe ene mbiya ya memir unugal, sabu so ko tawi ruttiima a anndaa mande jippitto. Kono elle yimɓe heewɓe ene mbiya oɗon njogii galle goɗɗo biyeteeɗo maanaa galle Pulaar gonɗo Ndakaaru, ko hannde woni ko e Kallulaha. Eywa, mbele wonaano ɓe ngadoroo oon galle ɓuri yaade to e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Holno paamirɗaa yimɓe haalooɓe ko wayi noon? Wonde galle Pulaar gonɗo Dakar o no wayi ni, mbele jojjaano on ne, on adoo immineede e galle goɗɗo maheede? Tigi. Anndi Oumar Doro Kuɓe, mo ene rema, fuɗɗortoo ko sara koyɗe mum. Mbiɗa anndi kadi. Galle Pulaar, Guédiawaye, Dakar, mo ndennduɗen enen fof, waɗaama gila e duuɓi. Darinooɓe haa heɓaaɓe tinniima, mbaɗi ko mbaawi. Kono yolnde hakkundere nde, e lewru ko jolti heen ko jeyaaka. Fodde mette amen minen e galle Pulaar gonɗo Ndakaaru o, no jogori maayrude ni. Ko min paami de, min Ibrahima Kane ko paami. Ɗo wonaa innde fedde, ko min haalata. Wadde ɗum so no muusuma, a ƴeewat wadde huunde to njeeɗaa ɗo. Min mo kaaldataa ɗo o, min ngadii wadde galle Pulaar ko Agnam Yeroyaaɓe. Kono Yaaño mon njaha toon. Ñande haayre fawaa ɗo ne ko toon min ɓenni, min payi toon. Nde mbiimi miin, mi anndaa goɗɗo de. Miin, mi sappataako e huɓeere terrasse, taw Pulaar ne waali boowal. Geno yettaama, ko ɗum woni ko laatii ko. Wadde noon, ɗo e kawtal haa tabital, haa ɗi mbaawaa taƴde ñaawoore galle gonɗo Dakar o, kono enen ƴeewen ko mbaawɗen ko mbaɗen. Kono galle Pulaar Dakar waɗaama ko heewi. Min mbaɗi hay batuuji, min ndenndini jawɗeele, min mbaɗi fof fof. Kono noon, welanno ko gooto e maɓɓe laamda jaabi. Kono miin tan e hooram, min mi faamaani nguurndam galle Pulaar Dakar. Mi faamaani. No wayi ni welaani mi, kono alaa ko mbaawmi heen. Kala mo naamnii-mi ko haalanta mi ko, goɗɗo haalanta mi goɗɗum. Ɗo noon e Agnam, o galle, walla wuro amen Agnam Yeriyaaɓe ɗoon, won ko nganndumi heen, mbiɗa waawi jaabaade ɗum. Kono Geno ne waawi, so tawii ɗo wayi no wayi ni, toon ene waya haa ɓura ɗoon. Voilà. Ma ɗum ruttu en e wiyde, caggal galle Pulaar gonɗo Guédiawaye gila heɓa no heɓirani e haa ɗo tolni ɗo, haa joljole jolɗe heen ɗe, hannde ɗo fotno tolnaade ɗo, yimɓe heewɓe ne mbiya tolnaaki ɗoon. Allah addanii mon oɗo galle. Mbele won peeje lelnaaɗe e laabi peraaɗi, tawa janngo e jam oɗo galle ne, e ko hefti galle Pulaar ancien gadano gonɗo toon e Dakar Guédiawaye o, maanaam heɓtata ko oɗo galle e Fulɓe gonɗo ɗo henne e Godo?